كربنا يا واسع الرحم وسليا يا إلهي ووزينا أبدا أن محمدا المختار في القدم. assalamu aleykum bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pin TV, debbo e gorko suka e mawɗo moni kala e moon salminama inde manama e yettode ko dañde tigui weltare adde huccidde e moon caggal nde guidden Allah joom mbaɗe bawde lamdo lamɓe e lamaɓe monima heppani saaha goto juule nelaɗo mum ɓurnade windere Badji Aminata Bamum Farmata Bintou Ya Rasulaye Tokoram en naati guila helde famen diine aada en downiɓe en ñaguima duwaw no hantini en jetti en janni jinnaɓe nde tawno ko bowo dañe duniyani hande yettide jinnaɓe mum en calmini ardiɓe kala fuɗɗorade Daouda Moussa Dia bandum Harnou Moussa e kawmen Abou Diop wondude e tata men Leyla Ba Hammadit kamɓe kala e kuuɓal calminama en garti émission men Hesere Pul no wiye mine moon jontaɗo o jooɗo huccita e auditeur uji ɗi téléspectateur ɗi ganduɗa machallah e kala saaha jebton ko piindi jiɗɗon ko piindi baɗɗon e ɓerde moon ko piindi on tampani on haɓani saaha goto e ko ganduɗa ko woni programme piindi saabi kadi e kala saaha ƴeweten ko ɓurɗon welde ko min gaddana moon ɗum nde tawno ko ɗum woni ten tigui jonde men ɗo hande mine moon ma bismima ɗo omo ganduɗa woni ceerno Cheikh Agne to Gawo wondude wondimma ko ceerno Cheikh Agne mo ganduɗa machallah no anda jogui duɗal ɗo e Dalifort kono noon andama ene mbawi wiide mala wawi wiide partout ni machallah e ko ganduɗa ko woni ko watta ko ala ko darinimo so wona diine tan e l'islam konko ceerno mo ar o kadi bismo kadi ɓe yaadi ɗo ɓe o waɗi ɓe présenté kono kadi omo ganduɗa woni Seynabou Dior mala yaade makko e émission o e rubrique rendo wondude omo ganduɗa woni Aissata Ndiaye mo ar ko ganduɗa ko woni rubrique men people mi kadi yeyotaki hen no tawno kadi banam gorko kaldu jaaƴne fonno ɗo wonde kono noon ko kulɗo korko ɗum tahi o arani o salminama no fewi ceerno a salminama calmina bandiraɓe. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. En calmini dendagal bandiraɓe foof eɗen mbiya alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa shafi'ina wa maulana muhammadin sallllahu alayhi wa sallam wa radiyallahu an cheikhina Tidiani wa ardahu wa anna bihi amin. bandiraɓe eɗen calmini dendagal bandiraɓe foof dendagal bandiraɓe julɓe wonɓe ɗo fof en calmini e wonɓe caggal leydi wonɓe nder leydi he fof en calmini en juurima no fewi eɗen gaddina e calminali ɗi hono Daouda Moussa Dia wa tabarakallah en calminimo en juurimamo no fewi en calmini hono Abou Diop wa tabarakallah en juurimamo kanko no fewi en calmini Leyla Diadji en calmini dendagal haraleɓe dariɓe ɗo darniɓe hunde no yoɓɓirta en calminiɓe en duwanimaɓe kadi en ñaguima Allah yo Allah sembinɓe Allah kadi dendagal alhaali ko jiɗɗen ko Allah yettinan en ɗum ɗon en calmini sokhna Fadimatou e dendagal plateau fof en calmini en juurima en calmini en beltini émission no fewi mine moon eɗen ñaago Allah yo Allahu tabitin ɗum yo Allah sembin yo Allah wahen moƴƴere eɗen gardi ɗo e musidɗo men hono ceerno Hamme Kane wa tabarakallah omo jeeya to ɗo Cilon jaga wiyni koole ole dammaji sa foti ko kakam gaari wallahi noon Cilon o jeeya wa tabarakallah e musidɗo men ceerno Adama Fofana ene jeeya to Djoum wa tabarakallah masino toon wallahi ɓen garɗen ɓa e plateau o bisimilla min dottaymo konngol inchallah a jarama ceerno ɗum noon machallah ɓe fof ko bandiraɓe nde tawno so wiyama Djoum wiyama Cilon wiyama Marda wiyama machallah ko enen fof ko fuura tan kono noon enen ɗo wonde debbo fana e ndoro galle Allah on woni Seynabou Seydi Dior salminama tigi hande ɗon ko marché jaaɗa rubrique rendo ko tahi jaaɗa wona ko ƴewɗa ko korka ka tan no wayi ni jaaɗa toon ƴeewoyde no gueɗe yoy ndeysan tigi kono mamin gaare rubrique o joni joni ɓoyata kono mi patata mi yettani Abdou Hadir gonɗo e caméra o kon kuccita yemma o saaha Ndeye Fatouma Sall nan ɗon hay goto anda haade ko ɓorni ko kono machallah ne yooɗi wonde catmo waala e dendagal wonɓe ɗo kala calminama monsieur le ministre on woni Adama o salminama no fewi ɗum noon haade tan fuɗɗade émission o mi totta omo gadda woni ceerno Hamme e ceerno Adama ɓe kokka men dande seeɗa haade min gadda nde tawno hande yewtere men ceerno koye Seydi Aboubacar
Seydi Aboubacar woni joom 3 halif halifa nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, halifa Cheikh Ahmed al Tidjani, halifa Seydi Hadji Malick. ɗum noon so tawi en jewte makko en haani kono en gandi le 25 ne yawtinde e ɓooyani machallah. ɗum noon momin garta heen kono haɗen nden enen gandi koye korka min goni la budde min kaala seeɗa e korka haade min garda heen te kadi en mbawa haade Seydi Aboubacar taw en kalani Seydi Hadji Malick. ɗum noon bandiraɓe ko joni joni wonata hoto poussé hoto passé foof ko ɗo kiwte e min e moon. ɗum noon mi hokka tan kokkal men daade seeɗa. يا محمد يا حبيبي يا محمد كن دبيبي يا محمد يا حبيبي يا محمد كن طبيبي يا محمد يا حبيبي يا محمد كن دبيبي يا محمد يا حبيبي يا محمد كن طبيبي يا أهل الكمال النبي باهي الجمال من حوى كل المآلي قدره ما زال آلي واو يا محمد يا حبيبي يا محمد كن طبيبي صل يا أهل الكمال النبي باهي الجمال من حوى كل المآلي قدره ما زال آلي واو يا محمد يا حبيبي يا محمد كن طبيبي مصطفى قدره آل مفخم دائما سامي مكرم جاه المعظم وجهه فاق الهلال واو يا محمد يا حبيبي يا محمد كن طبيبي آل مفخم دائما سامي مكرم جاه المعظم وجهه فاق الهلال واو يا محمد يا حبيبي يا محمد كن طبيبي مصطفى وجهه بدر منور جل من أنسى وسوى رسوى مسك وأنبر سوى تاج الليالي يا محمد يا حبيبي يا محمد كن طبيبي مصطفى النبي فول لبرلم وزيد ميوم بندم سندي وانتين سبعم لنتاكم بابدين يا محمد يا حبيبي يا محمد كن طبيبي النبي فول لبرلم وزيد ميوم بندم سندي وانتين سبعم لنتاكم بابدين يا محمد يا حبيبي يا محمد كن طبيبي سخن فاطمة النبي فول لبرلم وزيد ميوم بندم سندي وانتين سبعم لنتاكم بابدين machallah ceerno Adama wonde ceerno hamme ɓe beltanama no fewi dade ɗe yo Allah sellin ɗum vraiment en weltima on jimi hande poɗɗo yimede nelaɗo Allah ɓurnade windede wiyete Badji Aminata bamon Farmata Bintou ya Rasulullahi tokaram min so weela mi farno noon tigui kono noon so tawi jimi ɓurnade windere hande en dijjita Oustaz Pape An konko Pape Sarr konko waɗi ɗum foof o salminama no fewi ko sehil ko guiɗo ko foof Oustaz yalno sa jamma yagga so bëgg timman duttay yagga na loolu ɗum noon maa ngi lay nuyu lu bëree bëri li yëpp yaa ko waral kono kadi min jetta o mo ganduɗa kadi woni Oustaz Matar Ngom haade min garde rubrique men tan hande koye korko wona ɗum noon en duwoni bandiraɓe kala korko jaam e cellal ɗum noon yo Allah hokkumin fuddirade bisimillahi rahmani rahim wotorade alhamdulillahi rabbil alamin oɗon jallo oɗon jaafo min jalli min jaafima kala ko hoora yo Allah jaɓani en ɗum kono ceerno hande en garata e Seydi Aboubacar Dieng to en kalan tawi e Seydi Hadji Malick kono kadi yen puɗɗoro ko ganduɗa ko woni korka koni actualité ko wona ko hande korka heewi hande so tawi ɓallima tan wawi ne jobjoɓe sisiɓe foof tan doga mbiya cellani koyene Moussa Gaye ko jogui ICR ko jogui estomac ɗiɗon foof nanane kono holmo korka waɗɗi e holko poɗɗo hoorde eyyi alhamdulillahi rabbil alamin korka ene waɗi no sarɗiji baƴƴinoji korka e neɗɗo ko adi foof neɗɗo haade korka waɗɗade makko yaɗo ko juulɗo so tawi ko juulɗo fa tabarakallah korka waɗɗima makko so tawi kadi omo haqqili omo jogui haqqille korka ne waɗɗi e makko so tawi kadi ko kellifaɗo kadi korka waɗɗi e makko koye ɓe tato korka waɗɗi joni noon ko heddi ko noon holno korka sellirta
neɗɗo o fa tabarakallah korka sellir tan koye gueɗe ɗiɗi ko haɗa hoore makko dahammeji ɗiɗi dahamme banggue awra to e dahamme kadi banggue ñamde e yarde ko ɗe gueɗɗi tan sellinta korka ko heddi ko fof ko junnude ko ɗe gueɗɗi sellinta korka ko heddi ko noon ñantat ɗum eyi kono selli kono ko heddi ko ñantat ɗum yaren ɗemgal ma en walla gueɗe ba noon ɗum noon koko ñantata korka kono comme korkam sa rewi ɗeɗo gueɗɗi tan korka ma selli dahammeji ɗi kaɗa ɗum hoore ma dahamme awra e dahamme ɗemgal e gueɗɗi sa rewi ɗum hoore ma korka ma selli ko heddi ko noon korka fa tabarakallah en namdi so banggue debbo yataw ton komo laaɓi to banggue fiilayru so tawi omo laaɓi banggue fiilayru korka waɗɗimi dow makko omo wawi horde hay sinno ko kelifaɗo so tawi spiire nana makko so hoori sellani o wadde alay saago fiilayru laaɓa e makko ene wonde debbo kadi ɓesnuɗo alay saago ɗiyen ɓesnu kadi laaɓa e makko ceerno ɓe ɗiɗo korka sellata dow mum ko heddi ko noon gorko noon kañum kam on kam jogui fa tabarakallah on ne welliti on banggue ko heddi ko banggue goɗɗo komo sellani mo ganduɗa rafi mo ganduɗa en haɗama horde so hoori en loram kono mabɓo en walla gueɗe bam ɗum hattani e horde ko heddi ko noon ko mbiyata ko Allah wiyata ko la yukallifu llahu nafsan illa wus'aha Allah defani e dow fittano so wona ko ɗo hattani kala nde Allah wi neɗɗo yo hoor komo foti horde Allah ne andi korka ne waɗɗimo Allah dewi haqqille ko enen tumni haqqille eɗen mbiya ɗum de foti wonde ɗum fotani wonde kono Allah kala ko waɗi ko foti wontat eyyi wadde jomiraɗo tabaraka wa taala so wi neɗɗo yo hoor koko foti horde ko heddi kono won rafiji katta neɗɗo horde rafi yataw ko docteur wima koto hoor walla rafi o an ƴewɗa e hoore ma ganduɗa no musirtama ni en lordatma ni mbasa horde walla ko debbo mo ganduɗa ene sowi ko waɗi ko woni nder makko ko so hoori en loro ɗum on kadi hoto hoor walla ko debbo mo ganduɗa ko muydinowo omo andi so hoori o mankat kosam ene lebta cuulel ngel hoto hoor ɓe noon fa tabarakallah ko ɗum ɓeɗo korka waɗɗi ko ni ɗum ni woni maslahaji ɗam machallah ceerno eɗen gandi noon so tawi en jañnima hen tan ma wottamin natte eɗen gandi tigui kadi ko ganduɗa ko woni émission ngaji nan ɗo taw noon ko ɗum haalata maɓe garo hen ɓe ɓuuri hen yajnade haade nden tan min jaaha e rubrique men rendo hande noon Seynabou joni hi ko jeere ƴeewoyi lejumaji ɗiɗen foof Seynabou hande nden tan min jaaha ƴeewoyde élément o garten e plateau joni joni assalamu aleykum musidɓe tedduɓe bandiraɓe tedduɓe on calminama hande garne ɗon ɗo ko marché bo bees ƴewde ñalawma hande woni premiére korka eɗen ƴewma ñalawma o hande no jeereji ɗi jaari hande noon garno ɗon ko ɗo e marché bo bees en kawri ɗo e sohnajo Houlay on wiyete ko Houlay Ba mi namdimo ino wiyete ko Houlay Ba liɗɗi ɗi mbar serani seede o tan jeeya ko temen nayyi o ay o ngel juuɗal o temen nayyi toli foof temen ɗiɗi yo liɗi 100 000 francs 100 temen ɗiɗi ƴeew oɗo 100 temedere yeɓoy ay yeɓoy ala goto nogas goto capantati liɗɗi ko waɗi liɗɗi ngal a liɗɗi ngala maɗo ko nokku ɗum umorode toon nde ɗum tahi no feewi eyyi haydara ala sa 100 temen ɗiɗi 100 temen ɗi wonɗo sa lili yaada jeerne haydara a tawtan toon sona keccata onon nandiri ɗum noppi moon bandiraɓe machallah en gari ɗo e marché bees kono en tawani ɗo liɗɗi nde wonno liɗɗi ɗi ne ceeri no feewi kala mo namdiɗa wiyata ko liɗɗi ne ceeri hande yimɓe dawri korka kono haydara ala ɗo hande eyyi machallah en gari ɗo e tabal sohna Aminata kankone ko jaa o yeer ko légume machallah en tawi ɗo carotte en ko wayno ñambi en carotte en eyi ñamdu jiggoɓe nden noon namdoɗen mo kankone mbar kankone légume makko kankone ko soodi ɗum serani saabu premiére korka wiyete ko ñande so korka fuɗɗima tan légume o fuɗɗoto ko serde Aminata mbar andene légume ma serani wa no seeri mais par rapport ak hanki serano hanki no serani hanki serani kono hande no seeri eyyi hande no seeri on nani sohna Aminata o wi kanko hanki légume o serani kono hande nde yimɓe pini nde hande ko légume o koko seeri nde woɗ foof noon koko ɓeydi o wi carotte o koko ɓeydi carotte ko kilo 50 walla kilo 50 o wi basante one ko kilo 60 patas ne ko noon ɓeydori e foof kadi ko noon ɓeydori salade ne ko noon ɓe mbi haade ɓe codde plan uji ɓe jahata haaɓe tampa joni noon plan salade o ne seeri plan salade e no seeri no foti 5000 jara plan salade ko 5000 avant ɗum ɗon no foti jaranno
avant no jari 3000 2500. tigi rigui Seynabou Dior ay rubrique men jeere rendo hande jaaɗa ko jeere hol jeere mo jaɗɗa jeere morceau bu bees jaanoni Fandiaye kono ɗe liɗɗi liɗɗi way kadi ala marché de liɗɗi ngala surtout noon e kaaɗo korko ko gonɗen liɗɗi ngala sabu en kawri toon e musidɗo goto ne wiye Houlay Ba sohnajo ne wiye Houlay Ba en kawre makko toon jeere nde en namdimomo ko liɗɗi ɗi ko jarata kono ko haali ko ne seeri te kadi machallah joomen famille ji ɗi ko tampuɓe nde namdiɗen liɗɗi ɗi o wi ko temennayyi fayi dow jaɓoy goto capanɗe tati ɗum kam holno neɗɗo sagginta bottani ko ɗum ɗon woodi joni maɗa joni jeereji ɗi noon so tawi ala buuɗi tan a duggata ko ganduɗa ko ɗum poɗɗa wadde te aɗa andi yimɓeɓe goni koye korka te so tawi a hoori guila subaka ha hiiri aɗa foti ñamde ko weeli walla pawa maaro welko pawana jiggoɓe mataw en jeehi en gummima to liɗɗi ɗi paaɗen kadi to légume o légume o ne ko noon machallah en jiini légume o légume ne dañi seeɗa de ko fuɗɗi sattude aubergine manda no ɗum wiyete ko ɓawli ko eyyi ɗum ɗon foof ne ko noon machallah batayse min mbiyanmi ko aubergine kono batayse hewɓe mbiyata ko batayse e ñambe o e patas o foof koko ɓeydi nden noon jeereji ɗi haydara weeɓani hen so tawi tan a jogaki kalis kadi a wawata te en jii yimɓe kewɓe jiiɗi ko moment korka kane defa sauce uji te salade kadi ne ɓeydi gonga salade ni koko ɓeydi saabu o wi ɓe codanno salade palan o ko 600 kono joni ko korka ka ari ko ɓe codata palan o ko ujunere ɗum nen no seeri te mbeɗa andi waɓenama fof keɓata dañde salade o maro joni wonandema debbo an ka jahowo jeere holno gubton actuellement jeere nde e korka ka mbar dépense worɓe ne timmi seeɗa dépense worɓe kam mbeɗa wawma wiide won timmuɓe wen ɓe timmani tawi ko babaɓeɓe kam ne timmi noon machallah mataw tottat feccere tan rewɓe tottira feccere eyyi min noon kam kala nde jaami kam machallah monsieur Ba waɗata ha feewa wiyanami so yenani mi ɓeydanma nden noon mbayeno monsieur Ba ala waɗa sagal monsieur Ba tan dépasse nden noon worɓe ɓe mbaɗe feere ɓeydon dépense uji ɗi e korka ka saabu fof ko ɓeydi te korka ne yaaha ko ndugguji ɗi ne ɓeydo serde liɗɗi ne ɓeydo serde haydara ala wona liɗɗi wona tew fof koko seeri Fandiaye defde kumtade no muusi kejjadi no muusi fof hirande fof eɗen mbaɗa sensibilisé rewɓe ɓe yooɓe ustu bonnere nde saabu so tawi aɗa wiya aɗa defa ndefuji ɗiɗi ha ndefuji tati ɗum ɗon kadi ne muusi saabu so tawi a wi aɗa defa sauce ndefa maaro ndefa kadi ko kejjori ɗon ɗum ɗon fof kadi ko tampere son ñaami sauce o ha on kaari oɗon mbawi moftude maaro ko ha kejjari kejjoɗon hen nden noon jaron café mon lelo ɗon eyyi ustan bonnere nde ɓe jaɓata ɗum e sisiɓe manani sa yeehi no murtani kam anajan ɓe ganduɗa ɓe mbaɗan banaf ɓe mbaɗa suppu ɓe mbaɗa ruy fof ɓe kamɓe ɗa ɓe tigata sa woni an keɓata so sakorka ɗon tigui calmintima Ramatoulaye Seydi Sy on ko guiɗam noon to Mauritanie mama men omo ganduɗa woni Batuli mi salminima bandum Djelia o salminama o juurama no fewi machallah ɗum noon Seynabou Dior merci a jarama rubrique ma waɗi fayida merci mbayda bandiraɓe ɓe eyyi mbayno toon ko bandiraɓe ɓe tan wajibɓe yo ɓeydu juuɗe mum yahoɓe jeere ɓe kamɓenne yo mbaɗa wawde wadde économisé saabu kadi bonnere nde moƴƴani kawɓe rewɓe en calmini noon dendagal ɓe ndenduɗen plateau machallah jimɗi ɗi beeli kono Fandiaye a sañcisi hande machallah ɗum noon o wutte ko goma kaaɓa rewi ɗo debbo mo Casamance ko tantam konko waɗi ni e yam hande wiyomi mi ñanta hami yooɗa mi huccita e bandiraɓe ɗe ɗum noon Seynabou Dior a jarnama no fewi mi weltinimama e jamal kesal woni ma hande tampere ma foof e jeere nde yaade korka ka no wayi ni ɗum ɗon ma artu e rubrique aji goɗɗi e kala saaha émission inchallah taw noon ƴewta ko woni rendugo gaddanamen ɗum ɗon no jarama no fewi debbo mo fane ɗo ɗo galle Allah joni joni ma Aissata Ndiaye aran men joni joni rubrique men people haade nden tan mi wiya kokken men seeɗa dande nde tawno min garta koye yewtude mo ganduɗa woni Seydi Hadji Malick Sy haade min garde Seydi Aboubacry صليا يا إلهي وزينا أبدا أنا محمدنا المختار بالقدام وصليا يا
إلهي وزينا أبدا أنا محمدنا المختار في القدم صليا يا إلهي وزينا أبدا أنا محمدنا المختار في القدم وصليا يا إلهي وزينا أبدا أنا محمدنا المختار في القدم وصليا يا إلهي وزينا أبدا أنا محمدنا المختار في القدم وصليا يا إلهي وزينا أبدا أنا محمدنا المختار في واجبنا طاعة الهادي محبته كراتباء الذي يأتي من الأمم وسليا يا إلهي وزينا أبدا أنا محمدنا المختار في الكتاب وليس نفع على خوف بلا أمال وتابعا سنة المختار كوكناني وسليا يا إلهي وزينا أبدا أنا محمدنا المختار في الكتاب إن القرآن هو الميزان تعرف منهما هويت من الأسواق والسلام وسليا يا إلهي وزينا أبدا أنا محمدنا المختار في الكتاب machallah weltima no feewi hande kam ko ɓerde tigui heewi ne tawno noon koni tan kala ko ummi ɓerde fayde koye ɓerde ceerno machallah ɗum noon Aissata Ndiaye waɗi amin rejoindre e plateau o Aissata Ndiaye debbo mo Dara Halayɓe Dara Halayɓe yo ceerno Alhaji Mamadou Moussa Ly ceerno Alhaji Mamadou Moussa Ly ɗon tigui calmintimi ceerno Alpha Tidiani ɗum noon calmina bandiraɓe Aissata noon tigui Fat Ndiaye salmitama no feewi ɓe jiiɗumi plateau ɓe fof ne mi salmini ɗumen ɗum noon kono mbiruɗani tan rubrique people e nder émission oɗo mo ganduɗa ko émission kesone fuɗɗe nder korka ko ñagat tan yo Allah barkine émission o amin amin tigui Aissata Ndiaye gollema ko jewɗi peewi caggal noon no Seynabou Dior ummiɗo joni a nani ko Seynabou Dior haali ko machallah e jeere a yi kadi cogguji gonɗi e jeere ɗi Aissata Ndiaye holno gurɗa ɗum en tant que debbo noon tigui Fat Ndiaye yiyama marché o ɗo joni welani saabu koko ganduɗa ete nduggu won banggue ne seeri toon no feewi te yimɓe goni koye lewru korka te korka noon ƴewtidama ɗo e nder leydi meɗen Sénégal kala nde ari tan cogguli ɗi fo heewi ko ɓeyditede hay basalle kañum woni soble ɗe oɗo saaha ganduɗa yete nani prix hakkude 300 et 500 so julde korka fandima kadi ɓurata ko ɓeydade 500 600 noon goɗɗum e goɗɗum ko noon ɗum ɗon fo namni ko contrôle e nder marché o muusi saabu hande kilo tew sene jara 650 e ko way noon lingu hande sa yeyama yaɓoye goto 200 jeeyeɗa sam 500 sam 500 ni wonɓe gandani jiiya ɗum kono won marché ji ganda jeeyata sona sam 200 Fat Ndiaye won marché ji ganda ko sam 200 te hande so neɗɗo soodi sam 200 Fat Ndiaye nawɗo marché 400 ene woni galle ɓesɗo holno waddata e ɗiɗon 400 holko sodata e koko gurdam ganduɗa ni muusi e nder leydi meɗen tene foti ƴewtede no feewi kadi saabu joom galleji en ɗi tampi tigi vraiment ɓe tampi no feewi ɗum ɗon eɓe balle worɓe ɓe deppusuji ɗi no feewi en jetti Seynabou Dior rubrique mo ko baddo fayre joni joni ma ara rubrique people holko ɓuuri hen mantinade ko ɓuuri mantinade hen ko ɗeɗo balɗe aɗa andi probléme Adji Sarr kam koko tan nane nder leydi meɗen men gar hen kono kadi sankare mo ganduɗa kankoni juge Samba Sall kañumne men gartu hen e kadi goɗɗum e goɗɗum ganduɗa nani people o yo fadi tigi inchallah Seydi Ndiaye Ndiaye ko ni mbay ko yontaɓe tan machallah ko wiyete yontaɓe c'est la première fois people en Pulaar e ko piindi teccan aɗi ɗum wadde guila e radio addi ɗum piindi kadi ha télé kadi ɗum noon en Pulaar nanti ɗo ko ɗemɗe goɗɗe en anglais français wolof
ɗum kadi ko innovation no feewi Aissata Ndiaye. noon tigi Fat Ndiaye koko ganduɗa ni ko lawol saabu yete hande so ɗemde ƴettama ɗemde goɗɗe hayso wona pular o tan ɗemde goɗɗe hande nani ƴette nani waɗe promouvoir saabu wiya ko hande yo ɗemde leydi men ndi waɗe promouvoir suute fawe ɗo ganduɗa ete ko ɗon woni place mumen ko wayno pular ko wayno séréer wolof ɗum ɗon foof saabu gonɗen ko leydi ganduɗa télé ji foof nanta hen tan ko ɗemgal gotal walla ɗemde ɗiɗi so wirtima français o nanta hen tan ko wolof o te ko leydi ganduɗa hande so haalpulare ɓe joñanoma ko heddoto ko mataw ina wawi limtede wadde noon ngal ɗon ɗemgal koko ganduɗa ni foti suutede ɓuura nawede yesso Fat Ndiaye tigi inchallah rabbi haren nden tan minutto e ceerno Cheikh Agne ceerno jewtiten ko tani men walla mi wiyat tanam jewtere ko mo ganduɗa gurdamo ko foof waɗi ɗum koye Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam jewteten ko gorko mawɗo mo ganduɗa konko tigui ceerno konko tigui o mo ganduɗa woni Alhaji Ibrahima Sakho walla mi wiya Ali Sakho wino ñande fof noon yatta Tiwawon ɓorto ko paɗe mum jogo yimɓe wiyamo pourquoi ala waɗi ni o wi kala ganduɗo lelnunoɗo ɗo yahata e leydi Tiwawon no ɓorno paɗe ko on tigui jewteten hande machallah alhamdulillah gara e Seydi Hadji Malick haɗa min garde Seydi Aboubacar eyyi alhamdulillah rabbil alamin Seydi Hadji Malick kam fa tabarakallah ko maayo eyyi saabu oɗo sen Aliou Gueye yimimo wo bahru elmika yakfi nnasa sa'ilahu sayana fihi qaribun sayara o wi dendagal o wi an ka maayo an Seydi Hadji Malick kadi maayama ngo dendagal leyɗele fof naftorima أبياتها قد أتت 60 مع 100 فرج بها كربنا يا واسع الرحم وسليا يا إلهي وزينا أبدا أنا محمدا المختار بالقدام محمد البصري واسي o wi kanko o yimi jimɗi makko bahru ɗawil o yimi ɗum temedere e capanɗe jeegom capanɗe jeeɗiɗi jimol Seydi Hadji Malick ari waɗi ɗum ujunere ene wawi sadde ni e Seydi Hadji Malick waɗi ujunere o wi ɗum koye balɗe sappo e jeeɗiɗi te kadi o demeɗe ko dame sappo e jeeɗiɗi te kadi waɗi ɗum kadi ko wattani gurna makko donc Seydi Hadji Malick nde waɗi ɗum nde kadi nden taw o wumi taw o yiyata taw guilɗe birnima ndeysan taw nden o yiyata no yirdani no wumiri ni omo haala Seydi Aliou Gueye ne winda omo haala Seydi Aliou Gueye ne winda joni wonto ari ha o Abdou Moudalibi min baadi marra ila fataten zufrata zada majdi wal karam datal majdi wal karam ay joni o wiya marra ala mra'atin tur'a bi fadimatin targhil mamala ilayha wahya lam turan ay don non kanko Seydi Abdoullahi omo yaade Abdou Moudalib tani ko omo ɗaɓɓanamo debbo ɓe kawri e beyteɗo Fadimata nde ɓe kawri ɓe birti Fadimata ɓenni Fadimata nde wonno yi annore wonde Abdoullahi nde o andi de annore o yiiɗi jokkodirde e makko o wimo kala ko sohle kalis mboɗa tottudemo ɗon noon e raɓɓe kinade Abdou oɗon neno si Aliou Gueye wi marra o wi alif o yomu itta alif o Seydi Hadji Malick yiyande Seydi Malick accu hen alif o ndeysaan accu hen alif o wadde wonko wiyanno wonko Allah hollano o wiye kanko Seydi Hadji Malick Seydi Babacar Sy kanko yimi Seydi Hadji Malick kanko yimmo Allah wettanimo ko kanko bahru elmika yakfi nnasa sayilahu sayana fihi qaribun baidun samara ayi o wi an baba becce maɗe ene keewi jangal an ka gandal ɓonal baba kadi ka hikmaji ɓoɗi te Seydi Hadji Malick mo jogino pédagogie mo ganduɗa somo yiiɗi jangguinde hunde walla yuɓɓinde hunde omo wawi jangguindema tomo fiyanima omo wawi nedema taw o fiyanima o meeɗi dañde koɗo goto koɗo ari makko koɗo mi anda ko si yettete mi anda ko kan yettete mi anda ko fofana yettete on mona fofana yettete koɗo nde ari makko koɗo o rufat maaro soɓe ñaama ko mbi ha mawɗo kilifa kono somo ñaama o rufat maaro Seydi Hadji Malick andi oɗo woni haka joni Seydi Hadji Malick waddimo e baydaji sukaɓe ñamdo sukaɓe Seydi Malick kaari o wina o ƴettu locol totimo suka baydaji garti kaalen Seydi Hadji Malick mbi Seydi Hadji Malick minen de koɗo o babiɗa ɗum ñamdoto o rufat maaro Seydi Hadji Malick bisimilla nga jeehe weeti boddare otta Seydi Hadji Malick ƴetti locol tottimo wimo kaari nda jogo locol ngol kala suka dupɗota fiiɗum ha Allah bonno ɓe ngari ɓe jooɗi haɓe gotto omo daara sukaɓe dufani kanko wuro o est ce que Seydi Hadji Malick
o nehi kam taw fiyani wallahi sehel may noddi wimo ar gay o arti o wimo an kam sukaɓe dofi mbaɗa fiɓe de o wela an kay komin jiɗɗa haaldude kono wawa haaldude seydi si a nehi kam wadde Seydi Hadji Malick ko neɗɗo mo ganduɗa hono ko neɗɗo dokkaɗo dokkanoɗo banggue dewal Allah e banggue fof en mbawa haalde gueɗe makko ɗo e jonde ndeɗo en raɓɓiɗi seeɗa en mbawa haalde jonde makko Seydi Babacar Sy kawisaji mum tan guila o woni tiggu o fuɗɗi hollide kawisaji o woni tiggu Seydi Hadji Malick ne winda deftere mo wiyeten Nuniya mamin garoy hen Seydi Aboubacar min namde rubrique men walla ko jokkiɗ ɗum eyyi ko yiɗi joppa tan wan ɗon ganduɗa hoorema dokke kanko Seydi Hadji Malick haade Seydi Babacar sababu jibiɗe ɗum jinnaɗo makko debbo sooda ngaari o addi o totti Seydi Hadji Malick o wi ndi ngaari ko haadiye mirokuma ñaaguimi ko duwonɗa kam mi jibina ɓiɗɗo mo aduna foni am Seydi Hadji Malick wimo sa addino gay ɗiɗi wallahi ɗiɗi dañata sa addino gay tati wallahi gay tati dañata kono addi ngaari gootiri ko ngaari gootiri dañata ɗum woni on dañi Seydi Babacar ndeysan on woni Seydi Aboubacar haade ndiyen tan min gara ɓurde yanni ade e makko ƴettu hen Aissata Ndiaye haade nden mi salmina babam Wullum Sarr nanto dowlaji ɗinduɗe calminen bamen Siddel Dia Bam Maktar Ali Sy Jaw Maliki Sall wonema e dendagal ɓe ganduɗa ko yeɓoɓe hettotoɓe radio o e kala e saaha ɗum noon debbo jontaɗo hande horko gaddanani rubrique men people tigi Fan Ndiaye a jarama gaddotoɗen tan Fan Ndiaye rubrique people meɗen ko sankare mo ganduɗa kanko woni juge Samba Sall ene anda noon guila jeetati lewru avril o sankiɗo e nder leydi meɗen Sénégal ne wawi wiyede ɗo ɗo hôpital principal ɗo ganduɗa ko ɗo no antirano caggal nde ganduɗa mo wonduno e rafi ɗum ɗon noon kanko joguino dossier Khalifa Sall mo kadi joguino kadi dossier Thione Seck kañumne yo Allah yurmo yaafo ɗum kono kadi dossier mo ganduɗa kañum woni dossier 94 milliards ganduɗa kadi ene halteno ɗo e leydi meɗen Sénégal kanko joguino ɗum e kadi dossier mo ganduɗa ha joni yette tampani haalede woni dossier Adji Sarr e Ousmane Sonko ɗum ɗon noon kanko oɗo juge noon Fat Ndiaye e réseaux sociaux ji mataw tan o sankima kono noon haalluji nan toon ha joni ɗin haalluji noon wona haalluji padetenoɗi saabu neɗɗo ɗo e leydi meɗen Sénégal so sankima heewi ko duwanede ene wawi yarude foof kono noon ko konnguɗi ganduɗa jooɗani beelani nande ɗi gandani suute ne fawe dow makko ne woni neɗɗo ganda ko kolluɗo caggal aduna te ɗum ɗon yooɗani hay lawol gotol saabu leydi meɗen andiraka ko way noon Fat Ndiaye banggue goɗɗo woni ha joni koye probléme walla mbiyen e gueɗe Adji Sarr ha joni keddoto ɗen saabu o waɗino porte plainte walla mbiyen avocat makko maître El Hadji Diouf waɗino porte plainte ɓeɓe ganda kamɓe goni sane hen ɗum noon saabi ɗum ko ɓe mbi ko ɓe bindi ko sketch walla théâtre ganduɗa etene jogori yaltude ɓe guindiri ɗum coyi Adji Sarr ɗum noon ɓe beelaka ɗum ɓe mbaɗi porte plainte sa ɗum saabi kanko producteur joguiɗo ɗeɗon gueɗe o ruttima hen caggal o inniri ɗum ngol ɗo lawol Balin Coumba Balin koye nden inde ɓe battidi kanko noon mo ganduɗa kanko woni yette Sanekh nde o suuti konnguɗi o wi tan ko kamɓe Adji Sarr ni tagani ɓe ummade kono noon koko ganduɗa nden e leydi meɗen Sénégal ko ɗum saabi ɓe mbaɗi ko way noon ɓe mbaɗi théâtre baɗo noon kono wona ni fandare mabɓe wona ni haalde e Adji Sarr ko way noon kono noon tawde koko ganduɗa tan nane nder leydi ndi aɓe kalanno ɗum haaɓe inniri ɗum noon kono noon maɓe mbaylu inde nde nan ɗon ɗum noon payenne gueɗe ganduɗa ne heewi yiyede e Sénégal finede tan wiye kaari sankima tawa ina wuuri tigui o jimowo noon biyeteɗo El Hadji Ndiaye kanko yimnoɗo comment va la santé kanko noon ndeysan ɓe mbiɗo heccenki ko o sankima wasi fittanu makko nde o yalti noon o wi ko kanko amoye jaam hayso tawi amo wonde rafi saabu ko bannoɗo AVC hewɓe mbiya jobjoɓɓe sisi ɓe mbiyata ko ABC wandi ko AVC ko ɗum ɗon tan ko ɗum nanguima kono noon amo yetta Allah amo wonde fittanu makko ɗo joni ko ñagade duwaw tan hawo ɓuura dañde tigui en ɗum no teska no fewi Aissata Ndiaye kala e saaha ene waɗi annoncé waɗanoma ɗo Ba Eli hono noonu Ousmane Gangue ko ɓooyani waɗanoma annoncé wonde ko waddo accident o sanki o yalti o holliri omo e jaam konko no salminama no fewi yiyama kadi waɓe no Omar Pène e woɗɓe toujours ene yiiye ɗum ɗon no waɗe leydi Sénégal information ɗi ganduɗa fewani kadi bonnan ceerno moƴƴani ko wona ɗum ko sen gatti e juge Samba Sall hande neɗɗo yaaha ala ko mbawɗa fawde e ɓandu mum hande wiyete ko hande so neɗɗo yeehi duwon ɗum haalnum moƴƴere kono wona bonde yiyami résuji ɗi noon ñiŋori e foof
politique o ɓe njahan haɓe nawa ɗum nokku mo ngannduɗaa ni yara noon so wona ɗum kadi ne yiya sukaɓe ngannduɗa hannde nehaki nani ressource uji woni koye caggal clavier ji mumen tan ne minde ko ngannduɗa amnaki rewani lawol ɗum kadi yooɓe gusto no fewi ko wona ɗum ko konko Elage Ndiaye ne duwonoma kadi julde balde e cellal nde tawno ko yimi ko no heewi konko yimi somo gisatul somoji kewɗi ganduɗa machallah kala e saaha omo waɗa ɗum kono enen gandi koye rafi o woni enen duwonoma yo Allah ummin tawa e dow jaam rubrique aji waɗi fayida ha ganduɗa ko woni série mo mbiɗa o ɗum noon a jarama Aissata Ndiaye rewnima foof haɗa nden tan ɓe kokka men daari min gaare Seydi Aboubacar haɗa min guddude yewtere men يا كامل الأنوار والأسرار خذ بيدي فلا بين يا كامل الأنوار والأسرار خذ بيدي حدا يا كامل الأنوار والأسرار خذ بيدي بين يا كامل الأنوار واللسان أسرار خذ بيدي حدا طلعت لنا شمس الهدى كشفت دجى لمن اهتدى يا كامل الأنوار والأسرار خذ بيدي ما شاء الله ceerno eyyi machallah alhamdulillahi rabbil alamin en beltima no fewi istimo karaɓe téléphone o e ya kamila o machallahu taala min kam ya kamila koye ɓerde nde woni alhamdulillah ɗum ko weltare ya kamila o ceerno woni hen ceerno jarama nde wonno Serigne Babacar fa tabarakallah ɓuurima ko no kewi kadi waliyagal makko no heewi waliyagal suuɗi e makko ha wirni pindi makko ɗum waɗi kono Serigne Babacar ɓurde mo gandal o heɓani eyyi o windi defte o wallifini defte kono defte makko kewi yimɓe woni yimɓe ne gandi ɗum kono won hen kadi ganduɗa saabu sa yi babiraɗo o defte babiraɗo ɓuuri andede holko waɗi ɗum kanko waliyagal suuɗi e nder makko ɗum waɗi defte ɗum suuɗi gandal ngal waliyagal ɓuuri feñde Serigne Babacar fa tabarakallah babiraɗo hocci koye annabi sallah sallam manti annabi sallah sallam kanko rutti o faye Cheikh Tidiane radiallahu taala kanko wi min ko lawol Cheikh Tidiane koko ɗum mbanmi visé min ko Cheikh Tidiane ndewanmi mi haala ɓuure mum mi haala moƴƴere mum mi welto kanko Serigne Babacar guila omon tiggu omo leddi e bam omo leddi sara bammakko e nder suuɗo bammakko ne wiide deftere ne wiye Nouriya woni e walifa deftere nde ari noon no wiye bihi ene wiye moƴƴere nde ɗo ko saabu annabi sallah sallam Moussa so wallama e Firawna ha o fooli Firawna ko sabu nde annabi sallah sallam yaari noon ha o wi baba o jaabi omon tiggude o wi da il idnaba kullal bara uniru ma uniru bimmo bimi o wi baba acci juɗnude haala baba raɓɓin haala kana raɓɓiɗa tan enen fof mbawi famde wi tan kala moƴƴere nabi mbawi dañde ko sababu nde annabi sallah sallam on sa wiyaɗa compte Moussa aɗa compte kaari wawa yarude ɗon ɗum noon fa tabarakallah ceerno ma artoy ɗo so weeli jomiraɗo min ɓuura yajnade hen ma andi Aissata Ndiaye a yonaka de inchallah Seydi Aboubacar hay goto yenataki ken ndeysan hay caméraman uji yenaka Seynabou Dior a yonaka de a artan so weeli jomiraɗo wondude machallah ɓe rumtaɓe ne tewno Seydi Aboubacar hannde sene haale en gummotako ɗo en gummotako ɓiyowo mo uddit deftere sa udditi sorat naggam ko jutoɗa ko noon toon ɗum noon ko Seydi Aboubacar tan ɓuri mo sene haale way kono maayo ko ɗum noon ceerno holko guddirta wallahi masalla alhamdulillah so wona weltare e weltanade ɗum kadi ene ñaagade Allah ɓeydi moƴƴere e weltanade dendagal musidɓe fof musidɓe kadi weltanimama no fewi nde kalamaɓe tan kadi ɓe gantinaɗe ɓe gaari ɗum kadi ko yettere Allah no fewi jettanaɓe Allah eɗen juuro kadi ceerno men ceerno Ahmad Salih Mbaye sen jooɗima ɗo en kala gandal ko kanko woni sababu mo hoɗi to Yara dendagal ɓesgu fof dendagal musidɓe dendagal bandiraɓe en calmini fof en juurima fof ndam mbanmi ɗum mi wawani jutnade e makko saabu Serigne Babacar mo woɗɗe e nder ɓerdam ganduɗo Aissata Ndiaye fof ene andi holɗo Serigne Babacar tolne muɗum wadde noon ko tottude aadi tan gongol inchallah ɗum noon ceerno Hamme ceerno Adama amin ya rabbal eyo ceerno
merci on jarama no fewi ceerno cheikh e wondi mum Aissata Ndiaye wondide o mo ganduɗa woni Seynabou Dior ɗum noon e caméraman uji kala kuuɓal on jarama ko ɗum noon wonno émission on min e moon même ni gartu e numéro uji goɗɗi tawno ko galle Halefa men diine aɗa kala saaha natten ƴeewen ko ganduɗa koko ɗum mi liggani diine o e l'islam ni tawno machallah mo woni kala e mabɓe koko darani diine o darani l'islam o ene poti ruttude teddugal e korka kadi gonaɗo machallah e kala e saaha ɗum noon on jarama kala ko ngakki halka en ñaguima yafuya fañar nde wonno ko weltine moon on jarama ha saaha goɗɗo bandiraɓe كربنا يا واسع الرحم وسليا يا إلهي ووزينا أبدا أن محمدا المختار في القدام